بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande sappo e go'ore lewru ramadana hijra annabi jamil muhammad sallallahu alaihi wasallam daga makka yago madina ujunere e temedde nayi e capanɗe nayi e joyi yaadore be nogas e go'o lewru tatabro miladi ujune ɗiɗi be nogas e nayi. en ɗanno fassira deftere allah teddunde en waalino keña ha dow ayare يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. جمعوا دولنا بني إسرائيل ويبي واتقوا كل يوما يلوماري لنفس ينكي فلا تجزيه أنتاكو عن نفس ينكي ولا يقبل جوانتاكو منها إبقى يماري شفاعة شيتو إبقى ينكي من شيتو ولا يؤخذ جوانتاكو بو عدل باتودي كو شتودي ولا هم ينصرون كلا تتاكي بو إبي والي. إسا بني إسرائيل ينغرانو جامراو ديدي دو فيندينا بي سكرنا بي نيماجي دي نيمي دي نيبي jamirawo hokkiɓe nemaji hokkayi ko moƴƴo fo dow duniyaru. jamirawo ɗo waasa ɓe yiɓe ɓe siftira nema man, nden nder nemaji man on jamirawo wanjitani ɓe kaaɗo ɗo ɓawa ɓe arti ɓe andiɗi a yiwino wa inni faddaltukum alal alamina, nden wi wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. wattaqu hule wattaqu haɗɗo ngol eftetegol dow manamagol lunga na dow manamagol ngol sharia ba, ngam manamagol sharia ha itta ko woni fu ɗum huluki allah on. to amma haɗɗo bani israila hamɓe wolwante jamira wi ɓe watta kuɗo ɓe kula ko ɓe kulata bo ɓe kula yawman ñalawmare wonde feere ɗon andande. jamira wollirinde dow nakira mana ñalawmare suuɗinde kayre wonte ñalawmare darngal. yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, yonki fu he anta ko yonki ha ñalawmare man, wala yonki he anta yonki ha ñalawmare on. nden wala yubbalu min ha shafa'atu, ɗum jaɓanta ko kala yonki fu sheeto ñalawmare man. to ɗume on hikima jamirawo wi la tajzi nafsun an nafsin shay'a. jamirawo ɗo wasa ɓe ɗo siftirna ɓe ñalawmare darngal ñandere man ko mojo fu nafsi nafsi. nden kalimol wi'ugo nafsun haɗɗo kita man ka sotti dow bani israila tan ka ɗo wolwana ɓiɓɓe adama fuu. ñalawmare darngal wala yonki he anta yonki, ko mojo fu yonki muɗum tan hakkilinta ñalawmare man, ko mojo fu yonki mum tan numata. en ɗo andi hatta annabo en ñalawmare man ko mojo fu nafsi nafsi tan wiyata, wala ko yaadi ɗum be goɗɗo ma sakko. to kanjum on jamiraɗo finnina ɓe hamɓe bani israila ɓe siptira ñalawmare darngal ɗo fa to nde wari fa wala he anowo bandum. ko waɗi jamirawo siftirɓe irum ɗo ngam hamɓe bani israila ngururu waɗi ɓe nde jamirawo sheedani ɓe wa inni faddaltukum alal alamin. jamirawo wi ɓurni ɓe dow kala takle fuu muɗum fuu, to sey ɓe ɗo laara ɓural allah ɓurni ɓe ɗo kangal ɗo ngal heƴi ɓe ñande darngal. ko ɓe ɗo tanay allah ha duniyaru tunda hamɓe on suɓaɓe, to ɗum nafan ɓe ñande darngal. nden
jomirawo seleru ha he anta yonki ɗo ha famtina ɓe wala tuqbalu min ha shafa'atu wala yonki ɗum jaɓantaki sheeto ngam ɗume hamɓe bani israila ɓe ɗo wiya a tunda hamɓe ɗo ɓe suɓaɓe Allah on ɗum zuriya annabo en on ɓe annabo en Allah on mana nder zuriya annabi yaquba annabi isaka annabi ibrahima ɓe wurti ɓe laɓɓe nden annabo en waɗi fu nder maɓɓe waɗi to hamɓe ɓe ɗo wiya kañum ɗo ɗum he'ani ɓe ɓe ɗo wiya kamɓe ɗo ɗum mana annabo en ɗo ay shetan ɓe ngam ɓe ɗo holwa ɗum ɓe ɗo wiya hamɓe on shabullahi lmuhtar kañum waɗi ɓe ƴaggare ko jotta koye jiyata fe'ata ɗo ɓe ɗo wiya hamɓe ɗo ɓe suɓaɓe Allah on nde haɓe suɓaɓe ɗo ko ɓe ɗowtanay Allah ay mamiraɓe annabo en ɗo shetan ɓe to sheeto ɗume on woni sheeto wala yuqbalu minha shafa'atun ko woni sheeto ɗo to sheeto hunde on nde Allah waɗi kanjum tan kisdam ɓaawo kuugal goɗɗo gongal kanjum tan hisnata goɗɗo ñande dargal nden en ɗo andi annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallama o wi li kulli nabiyin da'watun mustajaba wa da'wati shafa'ati li ummati yawmal qiyama o wi kala annabojo fu ɗo mari do'a jabaka amma hanko do'a mako o sigika kanjum on woni sheeto ko o ceetata ummatore mako ñande dargal to ha sheeto moy on sheeteteɗo en nani ɗum on sheeto kam kanjum on hisnata goɗɗo ɓaawo goɗɗo to aɗo mari kugal bongal kugal ma ernima shikenan to kugal ma ernayma ñande dargal ko ernata goɗɗo ɓaawoɗo ɗon ɗum sheeto to haɗɗo modi ɓe sewaɗe khilafu woodi masabu ali sunna wal jamaa hamɓe ɓe ɗon mbi'a wala mo sheeto yalatako ko mojo heɓan sheeto Allah to Allah windani ɗum bo amma mu'tazilin ko en ɓe mbolotala mo ɗum ñalamaji caliɗe ɓe ɗon mbi'a hamɓe ahlul kaba'iri sheetatake ahlul kaba'ir mana marɓe gedde mawɗe ɓe sheetatake hamɓe ngam hamɓe ha aqida maɓɓe geddal mangal fotan be kufru ko dana ha zahiri majum na ɗum kufru ba amma ha sura ɗo ɗum kufru on ngam aqida maɓɓe ayi woodi ko wiyete at-tawhidu nden woodi ko wiyete al-adlu ɗon nden woodi ko wiyete al-wa'd wal wa'idu nden woodi ko wiyete manzilatun bainal manzilatayni ha aqida maɓɓe to tottono ɓe jippiniri hamɓe ha maɓɓe sheeto wala ha yimɓe kaba'ira lallay ɓe ɗo andi yimɓe ɗuɗɗum sheeteteɓe ɓe andi sheeto ɗon sheeto humgo ɗon wala yashfa'una lahu illa liman azina lahu ay ayaji sheeto ɗe ɗon ha qur'anu nder modi ɓe mbiɗe bana hadiseji wari dow sheeto tamma aboubacar baqillani o wi hadiseji wari dow haala sheeto ɗi yetti tawaturu ha mana na hunde geddi ba sheeto ɗon ñande dargal annabijo sheetan sahabo en sheetan jeyaɓe Allah salihi en sheetan hatta an to aɗo mari kuuɗe goɗɗe Allah ɗo dunganama sheeto ñande dargal to hamɓe mutazilin ko en ɓeɗon do hujjorgo irum ayaje fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim ay wala sheetowoɓe hamɓe marɓe kaba'ira irum ayaje ko nandi be muɗum irum ko ayaje nandi ɓe ɗeɗe ɗo ɓe pat ɗe ɗo wollona dow sheeto waɗatake fa sey mo jawmirawo dugani sheeto ko kañum mutazili ko hamɓe ɓe yehi dow sheeto wala dow ahlul kaba'ira ma ahlu sunna wal jamaati hamɓe ɓeɗo dow sheeto ɗo dagani ko moyjo fu mo Allah windani ngo fu heɓi ngo woɓɓe feere nastan ceeto annabijo diga arande woɓɓe feere bo a ceeto sahabo en nastata woɓɓe feere bo nastan nder ceeto jeyaɓe Allah laɓɓe woɓɓe feere bo nden ceeto nane maɗo waɗane fa marɓe aybe marɓe gedde maɓɓe haɗi ɓe nastugo aljanna to hamɓe on ceeto hosata nasina aljanna amma marɗo kuuɗe laɓɓe ngo wala haje ceeto goɗɗo to ɗo mari kuuɗe makko timmuduɗe ɗe laɓɓe ɗe jaɓaɗe to wala haje ceeto hanko marɗo haaje ceeto mo boɗɗe mum ɓeɗo mbiya mo boɗɗe mum foti be kalluɗe mum ko kuma mo kalluɗe muɗum ɓuri boɗɗe muɗum to hanko ɗo mari haaje ceetego to haɗɗo kanjum on hamɓe bani israila nde ɓeɗo aaƴa ɓeɗo yi'a Allah hamɓe ɓeɗo yi'a hamɓe ayi ɓe mbolli ha nder ayaje winano abdaullahi wa ahbahu hamɓe ɓeɗo yi'a koye maɓɓe ɓiɓɓe Allah on ɓe yiɗiɗaɓe Allah on ngam man ñande dargal ko ɓe rewe Allah duniyaru Allah ceetan ɓe kañum jamirawo wi wala yuqbalu minha shafa'atun wala yonkiki jaɓante ceeto ñande man hamɓe bani israila ɓe huula ñandere on nde wara wala yuhazu minha adlun nden ñandere man bo wala cottudi bo mbattudi bo way a wi'a an aɗo mari a wawan a sotta hoorema ko kuma hunde feere sotte ko goɗɗo feere lora sottama ko wattita mayma ko ɓe yangitite ɗo ɓe yangita goɗɗo ha madadi maɗa ɗum waɗata ko
wala hum yunsaruna kay wala ma walletebe kanyum jamira do wollo be do kida ko ngai bu jamira wollori be alhali bo hambe jamira do nufa be hambe be hula nyalaw mare nde yonki fu he anta ko yonki haddo hadithul annabi sallallahu alaihi wasallam warata wal wi'ata ya Fatimatu bintu Muhammadin la ubni anki min Allah shay'an an Fatima bi annabi sallallahu alaihi wasallam mi anta ma ko dum ha Allah to do irum hadisi ji do ara di fassira la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yonki anta yonki kanyo jamara wajib am bani Israila do be annafa e hula nyalo mare de yonki fu anta ko yonki nden bo nyalo mare wala mardo sheto se mo jomira o yerdani nden bo wala bo battudi ko shottudi nden be ballatake mo وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ سبتره on بني إسرائيل إذ وقت نجيناكم من آل فرعون يبدو فرعون يسومونهم بدفتنا سوء العذاب ينغدا كل شاتوكا ويذبحون بهرسنا أبناءكم بموتهم ويستحيون بيدنا بنساءكم بروبه وفي ذلكم هابلوا أنه بلاء جربوا يوم من ربكم ديك جميع عظيم موضوع. وإذ واذكروا on بني إسرائيل سبتره ngam hambe on wolle be ala kure do jamara do yabe sibtora إذ نجيناكم وقت يلمي حسني أون من آل فرعون إبويم بفرعون آلو بينانتا آلو كسان إدو يادا فير دي يادا أما أصلي ماجي يمهود فير أون أما دي فات ماجي دي سبا يمبي أون ko yimbe mako be bandu ko faada wa en mako ko leñol mako ko addinabe mako ko jagganobe mako ko kuma lutanobe mo kambe on nufete be ali fir'auna ali fir'auna yimbe fir'auna to fir'auna be don bi amolami lam leddi misra fu hasamanu nane be jona be molami misra duuɓi ujune joyi yawgo jeego haa warugo zamanu annabi Isa mo ardi misra fuu ɓeɗo ƴona mo dow fir'auna sey nde ruuma ɗum ko en wari jaɓi iskandariya ɓe ñaami leddi misra nden ɗum chanji bana mo ardi leddi rum ɓeɗon mbiya ɗum kaysara mo ardi leddi farisa ɓeɗon mbiya ɗum kisra mo ardata misra bo ɓeɗon mbiya mo fir'auna to haɗo moy on woni fir'auna ɗo to modiɓe waɗi komngol ɗuɗɗum nder modiɓe tafsiru fuu ɓe mi inde fir'auna Mus'ab ibn al-Walid amma ka sahatako ngam dalila to alani tarika inde jotta diga fir'auna annabi yusufu to hikaya ɗon seɗɗa ka hani en gaɗa nokkude ɗo bako en wangitina haala ɗo bani israila no ɓe wariri misra warugo maɓɓe misra annabi yusuf on sanadi annabi yusuf ɓe wari misra nden nde ɓe wari misra ɗo bo ɓe tawi ardoɓe misra ɓe ɗon mbi'a ɓe amalika ko kuma diga aslil leñol wi'etengol amalika amma ɓe ɗo ƴona ɓe heksus kamɓe on ardata misra nden ɗum ɗon nder zurriya samudi ko en luttuɓe kamɓe lamata misra fir'auna jomo wadi zamanu be annabi yusuf mo hanko wartiri annabi yusuf ha annabi yusuf wari jodi ha Memphis ay misra hirnare ko woylare talles e misra hambe bo be do ha diba ha dow be don mbi'amo modiɓe tafsiru nder qisasul anbiya'i wato winduɓe defta qisasul anbiya'i ɓe mbi inde mako Rayyan ibn al-Walid amma ibnu ashur wi ka sahatako ngam Rayyan ibn al-Walid ɗum inde arabe on ɓeɗo ɗo bo ɗum heksus on heksus ɓe anda lunga arabiya ma ko kuma lunga arabiya ha zamanu maɓɓe wala no ɓe yoniro be maɓɓe to kanjum ɓe wi inde mako Apopis ko Abopis banni inde fir'auna mo waɗi zamanu be annabi Musa no ɓe keftiri ɗum bo ɓe keftiri ɗum be huruf al hieroglyphia dedei
asar batte ko vinda ha Misra irum bindi mabbe je yiyata hoto sondudo dari hoto nange hoto didol hoto dabbaji ko nandi ma dum bindi on lunga man be do jonaka dum lunga hieroglyphia on ko de ke lungaji tati on be hawti be kolloyni jotta warta lunga hieroglyphia man wodi lunga don dimu ko tiya den wodi lunga hieroglyphia den be hieroglyphia man lungaji tati on to halungaji tati do di pat inde fir'aunajo mo wardi bani israila hananta leddi misra apopis ko amopis naba en laari be shiri be biata amen hawti fo ko nandi be man ira riwaya man ka sahata ko o sahini dum apopis inde mako to nen bani israila wari jodi hako hosata bana duubi habe wadi zuriya be duddini zuriyaji mabbe de zuriyaji mabbe duudi nden annabi Musa danyama halis lamu fir'auna modi be tafsiru duddum irum bangawi bay bawiyen be wi inde mako Mus'ab ibn al-Walid ko Walid ibn al-Mus'ab amma ka sahata ko do madum inde arabiya on amma to a hoti huruf hieroglyphia alari inde toy on be bindi atawan Ramses asani hanko on annabi Musa wadi zamanu mako nen odon der al usra tasiya ashara nen hanko o qibbiyankejo on mana hambe qibbiyanko ende be duudi be yeyi be honi be wurtini Hyksos be farti be leddi Misra warti hande on lamata Misra man diga Ramses al-awwal hanko on wadi ikhda'u lesde leddi Misra man di pat hawti der lamu mako harma o nastini goddum der leddi Sham warti les ardugal mako ha wobbe der ana be fu warti les ardugal mako nen ko Ramses Sani ani mo timmitini futuhat mako to hazam Ramses Sani hanko chatudo hazam mako Allah yarbi annabi Musa mana annabi Musa danyama to ba modi be wi ko de kanko Ibn Ashur o yardayka modi be wi ko waddi annabi Musa ko annabi Musa wadiri be wi hanko Ramses de langu mako nangidiri ha o fuddi nyibugo dede gunkiji mako e larata suraji mako do jotta joni hama abad Memphis be hama abad Hatshepsut e ko nandi be me fu atawon hoto mako mana be nyibi gunki mako ko Ramses Sani man to de lamu mako nangidiri to don on bude en se hoydi be mi be laari yite wurti diga Baitul Muqaddas nge wari nge wuri wuro Misra pat to nembe pasiri ni mo e lito ingel tammi danyago der bani Israila hanko bo warta itta lamu mada te gadi ni ko nguli duddum to amma hanko Ibn Ashur no o wi a sanadi majum Hyksos nebe fartama Misra be ngai be jodi ha sawahil hadedei do mayo wobbe hoti wakkere Yaman warti jotta ka qibtu hambe on ardata leddi Misra be do hano kure man do don sebe lari bani Israila se hawti hore benanta luttudum der Hyksos do ba be do habe nyibi wuro mabbe to do kanjon hanko Ramses se o huli khabaru mabbe o yidi ka wada istisalu mabbe mana o heeni tabe to do kanjon wadi be mara bikkon worbe fu dañete ngal bani Israila to dingel gorko dañamani do don wadi be wadi nosis e ngozo mayen be do tokkirobe pat be do linya kala debbo to wadi reduni to be do andi mo to be do andi nyande bayne dum warata awo jotta doni be do tokki be do andi nyande o dañete be do wondi ko to dum bingel gorgel on be marangel wakkati no be hirsangel to dum bingel dewel mo be accangel to do be do wada dum hadum wadi zamanuru man don on wa fotiri ndebe mbari ko watta bana ujuna capan e jeedidi der bani Israila hambe ibdo yanko en sebe kultori dabe kultori sebe wari be tay fir'auna fa to en timmini bani Israila wartan jaggu wartan do meden dikke ngada hikima do no be tafi munajjimin himbe astrology be ngari be fi be wurtini be hefti hitandere kabisa bena hitandere kabi be fami hitandere ndedo don annabi Musa dañete hitandere ndedo do annabi Musa dañatake to sebe dili hitande de o dañatake do warti kayre de hilsatake do don annabi Haruna daña nden de hitande hilse bo wari yaldiri den hanko annabi Musa o daña be dañi mo hitande hilse bo nden dadama ko wadi ka hilugo dede ingozo men hakkilintamo hawadi bima ko kotta bana lebbi tati den jamirawo longini mo ndano o watta nden o defi akwati do hebi akwati dum fu be don bollo dum sahata ko dum Israeli ko je on be bolli ala mo yala dal salbe loddin take fewnatake
amma dede ko hakkilo nangata o yadata be nassiji enen kanjum en fasirta ɗon on o heɓi akwatiru mako o waɗi hottollo nden o musini ɓingel mako musinande juunde se o wallini nder akwati ba jawmirawo lomɗiniri mo se o waɗi nder ndiyam nde o waɗi ngel nder ndiyam may bo ɗam ɗo ila ɗam warta ha saare fir'auna bo to haɗo ngam fir'auna waɗi shofol mayo nil man ɗo sila warta ha nder saare mako kanjum tawta suraji les ɗo ya bani ya qawmi ma alimtu lakum min ilahin gayri فأقلني يا همان على ديني وهذه أنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون تو أقعد يسيتو كيشوفون ديام وري نسيا سارة ماكو نن بي فرعون دون debbo o wurti be dede jagganoɓe mo nde ɓe wurti jagganoɓe mo ɗon dilla ɓe ngari ha dede bana babal ɓe joɗata ha ɓe laari manfasu nde ɓe yi manfasu bana wurtorde ni andi am nastirta saare man se ɓe laari ba akwatiru ni kondo nden ɓe koosi ɓe ngari ɓe maɓɓiti se ɓe tawi ɓingel ha totton hanko se o waɗani ngel inde o wi Musha inde ɓingel man to Musha Ibnu Ashur o wi to a laari tarkibu man ɗo yaaɗi be lunga ibraniya on mana ɓe bani israila waɗi iqtira'u ɗo haani no wi'ete nan non ɓe ƴonirtamo be qibɗiyankore ngam lunga qibɗiyankore luutinga samiya gaba ɗaya to haɗɗo ɗoɗɗon on jamirawo wi wa alqaytu alayka mahabbatan minni jamirawo si waɗanimo yidde mo laari mo fu wakkatiyel man ka yiɗan mo to ɗo se ɓe koosimo ɓe gaddiya fir'auna ɗoɗɗon on saratu ɗoɗɗon on hanko adda dada annabi Musa biyeteɗo Yohanisu o yerɓi derɗi ko Maryam yaha wiɗitana mo haala ɓingel ɗo o andi ilagol ɗo saare Firawna yahata nden kangel on yehi wa qala li uktihi ussihi fa basirat bihi an junubin wa hum la yash'urun wa harramna alayhi al-marabi'a min qablu fa qalat hal adullukum ala ahli baytin yakfuluna lakum wa hum lahu nasihun to ɗoɗɗon o tawi nda yimɓe ɗo mofti nda ɓingel ngel gorgel bo Firawna ɗo dow ɓe hirsa ngel den asiyatu dada julɓe hanko o sali o wi'ata ngel hirsatake accemo ase aw yanfa'ana aw nattakizahu waladan ɓadimo o tammi o nafan en ko kuma en jogitiramo ɓiɗɗo fir'auna bi o nafi ande na min kam to dedei ko fir'auna be ƴaggare makko kanko Ramsisi Sani ko waɗi en waɗirta tarjihu qissa fir'auna Musa ɗum Ramsisi Sani on 1950 ayi hanko ɓandu mako jotta fuɗo ha Misra ɓe hoosi ɓandu mako ɓe yide fuɗɗu wonnugo ɓe hoosi ndu ɓe yaari ndu ha nanta Paris a Misra ɓe gaɗi tashrihu maru nde ɓe waɗi tashrihu maru ɓe tawi sifaji maru be ñalɗe man pat waadi be ñalɗe yoleki bani Israila nden nde ɓe hoosi ayinat ha nder ɓandu mako DNA ɓe wurtini ɓe yehi ɓe fondi se ɓe tawi muluha saliti mana lammengal saliti se ɓe faami o yoliri ndiyam mayo lammuɗam kanjon mayo maniya to enen kanjon en watta tarjihu ɗo en watta tarjihu do qawlu ɗo do Ramsisi Sani ankon Fir'auna waɗi zamanu be annabi Musa nden Musa bo ɗum inde on de jawmirawo wolli ha Qur'anu non amma Ibrahim ko en ɗo wi'a Musha amma qibɗiyan ko en anda no ƴonirtamo to enen en naftiran be de en huran be inde de jawmirawo ƴonirimo kanjon hanko on Musa man ɗo haɗɗo jawmirawo ɗo wi'a ɓe hamɓe bani Israila ɓe subtora wakkatiyel jawmirawo hisni ɓe yangada nawka ka Fir'auna watta ɓe kanjum on kuuɗeji jagguji kala jaggu marɗum bone pat bani Israila on huwata ɓeɗo waɗa ibadu maɓɓe ɓeɗo jagga ɓe jaggu kallugu ngu wala en ɗam wala yumede nden to goɗɗo ɗo tawi bo ɓe mbara ɗum to ha ɗum ɗuuɗi nani hisneki ke jawmirawo wiyata ɗo nder jagguji man on ayi jawmirawo waɗi ɓe mbaran ɓikkon roɓe ɓe lutta ɓikkon worɓe nden sukriyatul qadari waɗi ko araɓe wiyata sukriyatul qadari mana goɗɗo oɗo dogga hunde o yaha o yana dow maare hanko Firawna duuɓi oɗo hirsa bani Israila fu ngam oɗo haɓa mbarugo annabi Musa nden Allah waɗi no sukriyatul qadari ase hanko mawninta annabi Musa man annabi Musa man bo wara halkamo ko o hulanno man wardimo ha saare maako o jooɗi o mawni ha saare dow ɗum ɓi Fir'auna oɗo ɓorna limse Fir'auna oɗo ñama ñamduji Fir'auna ha o waɗi duuɓi 30 nden
Firauna hefti fa o do an konta mi bargo mo ikaji don duddi wadi kala ko dum futa yetti no kure mudum e bollonto Allah yerdi amma ne lati go surol bakara isa bani israila mam kafuma ka wada ba somay mana bana talkhis ni to do kanjone non bollo deedey kala ha en yetti hambe wedditika fu bana suratul araf wedditika suratul dahema wedditika suraji don duddum der qur'anu di wangitini hala kisaji man gotel ko en sappiro fu en tawna ton ko jomirawo hisneki do kanjone hisneki ki annabi Musa hisnibe be torraji ibe torroto kanjon jaggu shatungu be bareki bikkon e ko nandi e maju jomirawo no hisniri be en tammi en taw ka suratul araf to be suratul shu'ara wolluika قسمان تمود كارو تطن عنو كورة إن هؤلاء لشرذمة فأوحينا إلى موسى أن اسر بآلك إنكم متبعون فأرسل فرعون في مدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاضرون أي فرعون دون جميع سيلوي امتحان عمري النبي موسى ورتي دبي بني إسرائيل فوق بيعتبروا مصر بفعبوا للدمديانا nen nebe do wurta gobo jamira se wadi e yoyiri bani israila be jabi pawne robe me jima e jabi pawne hama be do mari idi jango do ni e kay man warde ko de ke ibnu ashur no woluri fere to nen jamira se suklibe wadi bo bikkon mabbe wadi kamayu bo nen hambe bani israila be wurti to ko buri hullugo bani israila e fir'auna ibbiyan ko en be do andi annabi Musa wurti annabi Musa hotan Sham bedo tamma annabi Musa tokkan harafa jotta habe kabata do tokkiral Palestine do jolde haya hota dillale di Madiana ha joda jotta to haddo nen be laari annabi Musa de wurtiri titi bayo Maliya to sebe tanko Firauna be jamaare mabbe sebe tammi to takilay bani Israila do ya hota hore be hexus be garabe honabe to do kanjumon Firauna seleli fa arsala fil madaini hashirin oleli hagureji mako fu o mufti jamaare mako o inna haula ila chirzimatun qalilun o bani israil jamaa'il sedda do fa yimbe ujune temedde jeego fa mutum dubu 600 ujune temere jeego abbe no jamaare sedda amma ujune temere jeego do wobbe der modi be tafsir be video ka habobe tan accu robe accu ikkon accu dotti en amben ujune temere jeego do to kanyum amma aykin mawnu go lamu Firauna be taggare mako وإن هؤلاء لشرذمة قليلون لهم جماعة سنة وإنهم لنا لغائظون نن بتكني وإنا لجميع حاضرون أنا بو إمبارمنت أنا هولة أنا دنتة تودو كلا غوفنا فطورة سركي ياجي مودو تورا سركي ياجي مودو باكو بالتي سين فرعون هاوتي إم مليون دايا دا دوبو دا ريبيو كنجون مليون بي أجنة تمر ديدي to be man o tokki bani israila to hambe anko nabi Musa o wurti do umrore Allah on fa awayna ila Musa amisri bi alika innakum muttabaun ay jawra on longini mo wi mo dillu be yimbe mada to be mofti ambe bani israila fu be wi jaggudo he ani be ardi nabi Musa ardi be redula en andi kaya don lolluka wakkati be wari wurtugo be wembi be andano ay hambe bani israila be do jota ha delta nil jotta do ha kombi Iskandaria jotta Alexandria to tono bani israila woni ay to ton annabi Musa jodi annabi Isa annabi Yusuf jodi to tonon be woni to nen hander delta man do ay wurto ruforde man to ton annabi Yusuf ira kanyu wakati o wari wurtugo ne o wari wurtugo hambe bani Israila be umrama be wurta be mofti pat be wurtan se be wembi nde be wembi do don on hanko annabi Musa o jani o wito ko wembi ni be umro Allah on umri mo wurta amma dum wadi be wembi be anda be fata to don be tafi debbo mardo duubi gi salelluka wari lallay Yusuf ko maya o hokki be habaru be tammi be wurtan amma to wurtan ta be acca be hoso be diri dabe mako to be hosamo be dilla on o jami to be woni on debbo may carbi dilata debbo mako der aljanna warta derkejo annabi Musa wi dum pat dum wadi wakkati el man nden ci kenan se o wari do o wari hano kure be yimo to nda ha o woni haddo ambo annabo jannatoro Allah wurtinama to do don ko annabi Musa o windi Ismullahil Azam je be senditi kado nawa Ismullahil Azam de andi do ba ha ande be senditi kado do wari karfeje dum lunga Syrian bale windira arbara disun habalisun naynusun sis be do jeri ni kanje to kanjon o windi to nde izini do windi do timmini
nden o moftide Karuna ɗo wondi be maako wakkati en man laari no o hawtiri kañum bo se tongi wakkati en man de o si leddi man o sakkini ha nder maayo nden waɗi ka wurtingore hemare jarendi mana ndiyam ɗo yirlani ɗo mofta jarendi ha kotira Nabi Yusuf weeyi nden ɓe kosimo ɓe dillidi to ɗoɗɗo noon bani Israila ardi ɗo dilla ɓe yiɓe yotti Yusha umnu Nuni o wasirijo Annabi Musa o annabojo bo o wi Annabi Musa yeccam to en pa'i en ɗo titi maayo Annabi Musa wi haɗɗo Allah umriyam sappiɓe ha jotta jazira de Tiran be Sanafir je ɓe kaɓata hala muɗo hakkude Saudia be Misra ngam totton ɓe tokkata ɓe wurtira Saharahul Nakaba ƴetta heɓiɗi horgo yimɓe Gaza to o dilli o lori o lorti Annabi Musa o wi Annabi Musa to en pa'i o wi haɗɗo fa Allah umriyam Annabi Yusha o wiyata mi andi a fewata to wot ko Allah muyi to kanjum nde ɓe yotti ɗo ɗon hanko o fiyan tamman en tawan issa man ha are yeeso ɗo o fi ndiyam ɗam seeki ɗam waɗi ƴuuge ɗam hokki ɓe lawol ɓe eeri nden Allah harki bani Israila fo kanjum on jomirawo wiɓe waskuru sittore isan jaynako wakkati mi hisni on min aali Fir'auna iggo yimɓe Fir'auna yasumunakum ɓe jagga on su'al azabi kalluɗum yangaɗa kala none yangaɗa fof ɓeɗo jagga ɓe anjoni yattuna abna'ahum wa yastahyi'una nisa'akum kanjum jawra wiya fi zalika bala'un min rabbikum bala'u ɗum ihtibaru jarribore on ɗo wara dow khayru be sharru fu inna balawnahum kama balawna ashabal jannati iza aqsamu la yasrimunnaha musbihin ay ɗo ittibarun Allah jarribiri ɓe be jawdi maɓɓe nden wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali was samarati wa bashshiri sabirin ayi ɗo fu nden irumaji ɗo ha Qur'anu goɗɗi feere ɗo wara dow khayru goɗɗi bo ɗo wara dow sharru kanjum on jemirawo inna fi zalika wa fi zalikum bala'un jarrabu min rabbikum diga jomi on azimum mawɗum hisneki bani Israila duuɓi temeɗɗe ɓeɗo jagga on nden Allah wari hisni on nder wakkatiyel gotel halki yimɓe jaggon ɗo fuu ɗo ɗum jarrabu on mawɗum wa fi zalika bala'un min rabbikum azimum وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ نجيناكم وإذ فرقنا بكم البحر وإذ وكتير ستورة وكتير فرقنا مسيكانيون كم سندانيون البحر ما بكم غمون فأنجيناكم ميسنيون وأغرقنا ميوني آل فرعون يم فرعون والهاليا كما بو أنتم أنون تنظرون أن دارا to kanjon timitingo isaman hanko Annabi Musa o wari o yotti be be yotti be do maayo se be nana olko ya Fir'auna bo be jamaare muɗum ɗo wara nden Allah se yembi malaika en ɗiɗo Jibrila be nanta Mika'ila Musa Samiriyu bo haddo halkiri hanko bo wakkati Jibrilu wara o andi no Jibrilu wa'i to Jibrilu hayaaɗi fu babal man ɗo fuɗa gene happucci Jibrila yaaɗi fu babal man ɗo fuɗa gene to se o hefti ɗo jum Jibrilu on wari ngam dalila hanko fu o dañanoma wakkatele hirseki woɓɓe mbi nder bani Israila o woni woɓɓe mbi o wari warugo on ha bani Israila ka o jooɗi amma ko sahini hanko fu itanere Annabi Musa daña itanere man o daña nden bo hanko Samiriyu dadama koye sakkinimo ha lowol Fir'auna mawni Annabi Jibrila on mawnini mo wari maɓɓitinimo ɓulduɗe nayi hakkoli mako coofol ndiyam be coofol nyebbam be coofol njumri be coofol kosam maɓɓitinimo hakkoli mako to ndiyam o yiɗi o musina nduɗo ɗo to kosam o yiɗi o musina nduɗo ɗo to njumri o yiɗi o musina nduɗo ɗo to nyebbam o yiɗi o musina nduɗo ɗo banni o mawni kanjum waɗi o andi Fir'auna o andi Annabi o andi Jibrilu o Jibrila si warti be Mika'ila ɓe wari ɓe ɗiɗo Annabi Musa yetti to ndiyam oɗo hultori ba en mbi nane be jamaare mako ɓe ɗuɗɓe bo nden olkore Fir'auna bo ɓeɗo jiya sollare muɗum hande wo waɗi yettugo ayiɗo ɗon ayara ɗo warata inna la mudrakun barakallah inna ma i rabbi sayahdini o wi fa enen en hewtama o wi aa kalla na non fi woni inna ma iya rabbi sayahdini ay miɗo wondi
be jawm mo handi tam haddo ma iya famata daraja annabo en annabi sallallahu alaihi wasallam hanko Allah o artata o wadda den o wadda ma iya amma annabi Musa arti waddi ma iya den waddi Allah to alari haqqissa إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وقت رنو هذا الهراء يم سكتيمو غارو صوري يم سكتيمو بنغاري ويا تسنى بكر تاهولو الله دون دي بيمن أي الله أرتيل استغراق ما كون النبي جميل صلى الله عليه وسلم النبي موسى بو ما إيه أرتيل ngam dume wakati الموضوع صفاته كان جوادي إنما إيه ربي سيهديني مليون دي بيجاومم وتمي هندو تقول دون نقول النبي موسى أي جبريل أمري مو فيديا no fiidam to himbe ilmu no fassiri fere de no modi be fassiri men fere amma ayar do dum mu'jiza on de dum mu'jiza en hutira be ko mol modi be haddo ni ngam himbe ilmu no be kolli ngam may dam do horhorta on hada ngadi kawdo go juube hawali den dam wangini babe no be holli de no ndiyam man warti mana do yirla yurlu gon to amma enen en naftira meden ko woni be holli en addo ngam do mu'jiza bo ko de sali hakkilo mo tato ton ganyo ko de Musa no fiidam seda wongi juuge mana mangini laabi sappo yidi to nen de cuudi mabbe hambe bani Israila de sappo yidi to don nder banni man nen lofre be fuddi nastugo se lope don be tori do mojo be yorni lope man dum warti dum kardi wala ko nangata koste pucci mabbe to nen nder do mabbe don dilla hambe bani Israila be wonnugo hakkilo mabbe be mi to takkile fa be woni hano lawol ngoto do yoli fa enen en anda do annabi Musa wi Allah am wallam do hallugo gikku bani Israila jamra se umri mo o yirla be sawru mako ni to ne o yirli ci kenan sedi am do wuta do annabi windoji be don daari ngiraade fu mabbe to haddo no modi be holli wi Jibril warde be puccu miko mana jiru nden bani Israila nasti timmini Firawna bo wari yottidi to nden annabi Musa do ardi bani Israila Yusha Nuni hanko on sakiti bani Israila nda pucci Yusha Nuni do ardi nden pucci Jibril wodo tokki nden sangere Firawna bo Mika'ilu do habawo to haddo oto jomirawo fayda nazala bi sahatin fasaha sabawat mudayna jomirawo to muy halkan himbe Allah reenu tan wala ko atata dum ko Firawna be gaggare mudum fu ay be do bollo nen hikaya hanko Firawna ay aranne ko waddi annabi Musa o wi bani Israila hanko do ilahu ndo o jaggi Allah wadi mo nemaji fere nder ko modi be wi amma goddum sahata ko der majum Allahu alamu e mbi wadi dubi temere nayi to o nyami balde 40 e ko nandi e majum to Allahu alamu Allah ni wadani mo nemaji fere hokki mo laamu yotti laamu kanjum wadi o jaggi o wi o dewetedo on kanjon hazi anharu tajri min tati afala tubsirun amana khairun min alladhi wala yakadu yubin falawla ulqi alayhi aswatu min zabin aw jaa ma'al malaikatu muqtarinin ayu holli hanko do o dewetedo on jabira do munyimo se wakati do wi fa hashara fanade faqala ana rabbukum la alayhi wakati lo aaji hanko noni Allah wakati o ilahu tankam mana do o lawru on jabira do accimo amma wakati lo aaji o Allah wakati non munyantake to don o yikoy don bo annabi Musa danya den hikayaji do wadi kawdugo hanko Firawna wadi be annabi Musa dubi fa wadi dubi 40 bako be burta do en tan men tan tafsiru maka andar deftere Allah to Allah yardi to hanko Firawna don Jibril se surni do sura gorko dar laamu mako to borni limse mako wari wi laami do dey mi hullan maccudo mi neemi dinimo mi hokki mo kala ko haani fu se o jaggi do harma o do yonitira inde am to ndo wi Firawna banni Firawna wi o ka kitama ko yole ngo nder maayo ndo wi banni se Jibril wi to mi yidi laami do indana am derawol Firawna wadi be bindi derawol be takki stam Jibril se jogi gol o anda o hiti do mako do hore mako to don Jibril en bi o wardi be puccumi ko Firawna ne yotti do ndiyam huttori ngam hande riwaaji do la Firawna nebi o do yidi dingo waziri jo mako hanyum hadi mono dingo Hamana o yidi o tokkalawol Hamana hadam
Hamana ay jawrabi Hamana e kefti hoto ma ko jotta be inde ma ko fu hander huruful hieroglyphi ado hananta ma'abadal karnak ale di misra jotta nda sura ma ko dago hoto ma ko do windi amma be do windiri amana ni be fastirta be lunga kibbiya to ay jawrabi Hamana be lunga mabbe man to hanko Hamana anko waziri jo Firauna ne Firauna yidi nuddina fu ko hada dum do Firauna wari nastan hultori odo wonni ko bi Hamana wakati man Hamana mo holli nasata ko Jibril se puccum ardi ne gomi ko Firauna bodo wadi puccu gorgo ci kana se go haftani puccu do sedi nasitan se Mikaila bodo bawo o yito lamido nasti onon bon non jodina be patno be se wadi ka nastu Bani Israila wurtidi timmini hambe Firauna bo be jamaare makko yimbe million da dubu dari bido be patbe nasti be timmini to doddon de be nasti be timmini ndiyam bawo se tayi mabbi wala no go bawo yeso se tayi mabbi Firauna do me jamaare mum hacaka to doddon Jibril se wari Jibril de wari se waddani mo derol go se o laari to wakkati mo non حتى إذا أدركه الغرب قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين يا ربي آلان وقد أسيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون ولا معرضون وقت يرنا فرعون ولا إني غونغا ويكاي من إني دويته ولا سي دويته بني إسرائيل دو تام هاكو تاموني الله من دو ميدون در جلبه هادو مودي بي وهفتاي إن الله تام to heftino inde Allahu ni la ilaha illa Allah ni to inde Allahu do warti wakkati mani tubuma ko jabama to haddo nder mu'tazili ko nder gebe fere jotta wodi nder gebe burti de be Fir'auna nasan aljanna ayda Fir'auna o silmi ngawi amantu Allah alladhi la ilaha amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bi banu Israila wa ana min almuslimin to se modi be wi'a ayare do fistan mo يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار فبئس الورد المورود وعد به في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفوض يا سورة الشعراء من آية ردهم في السكة كيتا بيامن فهذا دون جميرا سترين أم بني إسرائيل إذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم وإذ فرقنا بكم البحر نانو جميرا سندني بي معي فأنجيناكم جميرا وين هسنيون on bani Israila on fumo don on en wala kan ko goto wa angrakna ala fir'auna nen mi yoli yimbe fir'auna bo wa antum tanzuruna on don dara be gite modo on don giya do tahakkum on mana jomira hokki be hujjati muduka be do andi no be gonno be bani Israila be do andi be andi be gonno be fir'auna be kibbi yanko en nen be do yi abono Allah harkiri be alkiri fir'auna be jamaare mudum haddo be bi hambe kultoron akin hambe bani Israila be hulon fir'auna kanjum wadi be bi be yerde fir'auna halkama sene be wadi nabi Musa tori Allah weyini fir'auna do ni amma ko sahi hambe kibbiyanko e hambe kibbiyanko to goddo mayi lamdo mabbe mayi be ngadan tahanid mako nana be ngara tahanid mako wonno be ngatta be yorna bandu mako e sawo be siga kanjo wadi be hefti to anka amon yana de mako 1902 be keftine ko 1900 be hefti yana de mako timmudu ne be wurtini mo hanko be jawdi mako fu to non non am sisis man fu e hefti mo be wurtini mo mana hambe be sigan lamdo no woni do haddo kanjo wadi ha jotta be fistay lughzu de ko nuji hanji ko haramat ha hande be andadu ni be haramat do haramat ni bira pianet je narata ha jotta heftaka e non dal ande hande be jangol tambi wango godum nane be biya dum makadir on nan jotta e tawi technology woni hato ton sali hakkilo ngam be tawi hoto jirgi hato ton be tawi hoto nembo haramat nyibama buri dubi dubu bakoy ko sali bo e fere wi wadi dubi dubu 30 ma ujuna 30 ko nyibira ndal modi be to haddo jawra do sittira bani Israila ne'maji nemidini be ay kanyo wi israkna bikum al-bahra fa anjaynakum wa anqadna ala fir'auna wa antum tarzun wa izu anna Musa
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. أي جميرا ونوري توانجنا نبي أيضا إذ وعدنا موسى وقتل مئينوتي بأن النبي موسى 40 ليلة جمع جشبان إني ثم اتخذتم العجل nden on jogiti on ngadi ngaari on don newani ko heedi ga en Allah wa antum tanguruna on don dara summa afawna ankum jamira nden mi yafi on summa afawna ankum ba'd zalika babulon do la'allakum haqiqan onon wa badima onon tashkuruna on gettan Allah to wais jamira wi siptore wa adna Musa jamira wadi mo wa adama o hosani annabi Musa alkawal nanema jamira arti andiri annabi Musa hokkambe sharia to annabi Musa do tammi be hokkambe sharia nder leddi Misra to amma sende be wurti be eri do don jamira wiata mo to wakkati ina go o wari be mburti be jotta leddi Madiana be do hacca kantare do hacca sara un naqab do ni be dede Gaza jotta do ni be do cakatare man do donon ambe bani Israila nen annabi Musa jamra hosani mu alqawal wi mo suma balde chapan e nay modi be tafsiru wi ko wadi jamra waddi inne jemmaje 40 laylatan nden suma e bo nange wadata to ngam do famna en sumaje annabi Musa dum jemma be nange kanyum wi do kususiya annabo en on balde chapan e tati ngam annabi Musa ko sumi jemma be nange ay 30 laylatan en taw ka suratul qasas to fatmamna ha bi ashri bande cappan e tati jamira hosani mar kono suma do sumi bande cappan e tati o timmini o nani hunduko mako no luubirta se o hosi si wakelo o woggi den jamira wi to ko wadi non wadani mo taw wi to be dabale sappo ay la khalufu saimi adyabu inda allahi min ibil miski ko hadith on don lollugol luube ngol hunduko sumo buri urugo ha Allah dininta urdi misikri to haddo kanko annabi Musa o sumi balde cappan e nayi sumay bo mutawasila colindirdum diga nyande o sumi wala subtugo ha hani o tiki nyande 40 sumay do wobbe bi banni sumay annabo en salibe woni ko wi banni sumay banni Israila woni amma ko sahi jotta en andi der annabo en be Allah lutti hado di annabi Ilyasa jotta o sumira balde 40 man o sumtirta to sumi seba balle 40 en andi kisama ko dede no Ibn Kasir wadiri ka bidaya nihaya no wadi bi annabi sallallahu alaihi wasallam wakati annabi jodoya ngazatu lahzabi ka wakati annabi jodoya kono tabuka ay fotti be mako to haddo an ko nabi Musa sumi bande capan en nayi no sumi bande capan en nayi nden hanko o don ha o dilli o go wolda be jamirawo o jabana be deftere tawreta o wadda ثم اتخذتم العجل ثم للتراكي أمون سنة النبي موسى دلي النبي موسى ويبي ودان بلد 40 ندلي النبي موسى دي بلد نوغاس سيبه لمي جمع بينا يفو بابا لمي تجي برسينا جوتا أي برسينا جمع غو نانجي ديدي جمع تاتي نانجي ناني برسينا لمي تا سيبه لمي جمع بينا نانجي نانجي نوغاس ني سيبه لمي تاتو شي كنا ناي وفيو نوارتا تاتا hambe tanutuma be to Musa Samiriyu go ay wakati be eri no mayo be wodi be tawi yimbe don der Amalika be tawi yimbe don rewa lawru se be mbi annabi Musa wadana yallana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun entawan ka suratul araf to be mbi wadana be dewetedo to do Samiriyu se wakati lo lari ko se Jibril ha mayo go se o nokki leddi Jibril nane ma do andi Jibril asirul hayati do hamudum to wi hunde kun fa kunun de latal se o wi be wadda holiyu ko be jabino go men daw ka suratul araf to nyetti no ko man be mofti de pawne man de fumaje be bolluni de se o surdi sura ngari to hado be do yehe be mito to Samiriyu na o goddo bani Israila ba to hakkilai o goddo on der yimbe indiya rewobe nagge wari jodi der bani Israila kanjo de o surdinani be nagge do surdini nagge bo se o hosi leddigo se o aiki wodi be tafsiru wi nga nagge man canjay
do bandu kangeri kam amma be nani ndido ida waru be nana idari ndido ida ndido woka o e bo wi'a ndo aykini sey ndi warti dum nagge on be bandu mage be nanta laran be kusel fu summa takasama al-ijla wa antum tanzurun antum zalimun wala hali yake man antum onon zalimun on to nyibe yonkiji moron jamirawi summa afawna ankum nden yafi on o kanyum yafu ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam hebi wala be hebi dum se hambe tan on andi yafu e mabbe na yafu e mabbe be barako e mabbe dede be rewi nagge do be fu mabbe se be barabe to be bari be to Allah yafi ni tubu mabbe way to kanyon jamira wi o yafi be do don haddo nden jamira wadi nyibre be senditi hakkunde be nuddini be nuddinay en tammi en tawn timmudu dum qissa man asuratul arafi ben ta suron dahe dene no annabi haruna waadi be mabbe hama be holli be baran dum to fi acce fitungo be do hada be rego ngari benanta sedda ma gawri suratul anbiya fu benanta suratul qasas man to do anko do don on ambe don bani israila de annabi musa warti tawibe ay o sakkini alluwaje afi nuskati yahuda lil ladina hum li rabbihim yarhabuna to haddo jamira wadi tubu mabbe be rewai ngari be rewbe ngari be ngada safuji be rewi ngari heda safol be rewai ngari wona safol to do don se Allah wadi nyibre hakkunde mabbe dede be rewai ngari wadi ka febbugo rewbe ngari sede be mari ko tabba o yimbe ujune 70 anyandere wore nden wobbe mabbe woki annabi Musa be bi bani Israila timman to don o tori Allah sai acci o lutti yafama be ngadani be alama to kanjo on jawrawi summa fana ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun jamrao o yafi on ngam haqiqa non ko bari mon onon on yettan Allah to yaro mi den haddo wala ngo wakkati won mo mari no jamol modibo be do jama wodi no yerbi jamol o wi annabi ciisu kam dum annabojo Allah nako walojo Allah kanjo jamol ma to annabi ciisu onon der annabo en be nassi qur'an wadde inde mabbe to amma ha hadise inde mako wari to warugo inde mako hadise ko de ke o fere der modi be hadise be herde sa hadise man amma pottal modi be fottini anko annabi ciisu anko on arandejo annabo en bawo annabi adam ngam hadise men ngo roni ngol jami annabi adam kadum annabojo nulado nako noy annabi jo jabi e wi lallay hanko non annabojo nulado non bi ko ciisu fu dum annabojo nulado ngam dalila sufu defte 50 dippi hado ciisu hadise men ngol holli to na goddo on nulado bo bawo annabojo tan de o kayen habaru nda annabojo mo defte jippi hado mudum amma hanko sufu 50 fere jippi hado makko nabi ciisu to haddo modi be tariki wala haybata qissa mabbe se qissatul anbiya bo dum wudonde watata hakko fudo mudum ngam nassim sarihi wala amma ko en kosata ka tarikul bukhari be ibn kasir ko be mbi asali ciisu o annabojo haddo be ngadi kongolo didi be wi hanko on tatabo bibbe annabi adam bawo habila be kabila en don di kabila mari habila bi kono annabi adam le bari kabila shikenan ne kabila mari habila se Allah waddimu to amma wobbe fere no wi hawa udada julbe dada bibbe adama o dani de fere no gas de fere no gas o dani to reedu aranderu kayrondu habila be kabila to nden de do tokkindira sende habila mbari ndede kabila mbari habila ndo on mbari dum se ciisu danya fere mu ngam laataki siwto kabila nanema nabi adam no wadata o do waccindira cuudi man on be pat mabbe be do bi cuudi nanema o danya bingel gorgel gotel dewel gotel to cuudi reedu ndudo do be ndudo do se reedu ndudo do bingel gorgel tea debbo mo reedu aranderu den gorko bo tea debbo mo reedu didabo ni o waccitindirta be to kabila siwto habila se jodi tea ka kabila se wujji siwto mudum dogidi hoti le diaman to ben andi kawari annuraje kanda to nden ciisu se danya fere mudum to haddo yimbe kisasul anbiya yibe mbi
diga Hawwa hosire du ciisu annura annabi jama'a sallallahu alaihi wasallam sai eggi hayeso annabi Adam warti ha Hawwa wakkati o dañi ciisu bo sai annura annabi jo warti hayeso mako annura ka en bollino hala mudum balade shalide to do ciisu dañama o laati hanko feere makko o daña hanko on reedu no gasru nden bo o laati o annabojo Allah se o laati bo hanko on wasiyu annabi Adam hanko on wasiyu mana annabi Adam hokkimo wasiyaji fu do o hakkilina zuriya mudum o wasabe bo nden jemira jippini defte sappo mana defte 50 ha do makko o laati o annabojo nden ko sahi o don nder dulabe fu hanko ciisu to nden laati hanko on wasata ay kabila wujjiti to dum dilli wala jamu annuraji kande yimani en to kabila ferdo wala to juldo de ferdi yaman ton baram wargo lesko ko yumbari dum gama duni lenije hedit ko e jeni kamsi e barko eedi to kabila se o wadi lenyol dungol hato ton hanko be darni bonondaji gedde jeenu e ko nandi be majum nden ciisu lati odo waza yimbe mako to haw hadi be jillindirgo be kabila nden hankon arti jippingo kita su redu mana bibbe goto te indirtako aynane be fado bibbe annabi Adam be te indira don to ciisu on itti kita man warti sedey bi bappa te abi bappa ko bi bappa te abi kawu banni hankon sottini kita man amma nane suudu woru te indiranno to hankon waddi kita man bayen bido to do on ko sayi hama ko amma qisatul anbiya en kebi ko hade dey kamilu بينت ابن كثير وفوليري الله فمن سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم على سيدنا ناصر بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله